haaju maɓɓe e meɗen kamɓe mawɓe ɓe kamɓe mawɓe ɓe haaju maɓɓe e men haaju maɓɓe e meɗen lomtade ɓe ko ɓe gonno ko lomtade ɓe koɓe gonno ko e moƴƴude e moƴƴinde e moƴƴude kañum moƴƴinde e darade rende e rentade darade rende e rentade e aynude e aynude ɓesnu ngu ɓesnu ngu e haalde e haalde koɓe foti haalde koɓe foti haalde e hollude koɓe foti e hollude koɓe foti hollude ɓe jiɗata hannde o wi ɓe jiɗata hannde yo en darano ɓe nden ko yo en daranoɓe nden darde ndena nen ɓe on hurum ndenanen ɓe on hurum eywa kamɓe seeremɓe ɓeene o wi kamɓe seeremɓe ɓeene walillahi alhamdu o wi yettode wodani Allah kamɓene ɓe jeehi kamɓene ɓe jeehi ɓe gaccidi ene seeremɓe ɓe men gaccidi ene seeremɓe men ɓe kamɓene ɓe daraniɓe darɗe maɓɓe ɗe kamɓe ɓenne daraniɓe darɗe maɓɓe ɗe to ɓe ngoni to o wi toɓe ngoni to eɓe jiɗi en lomtoɓe e darɗe maɓɓe hanki ɓe ɓe moƴƴanana ɓe koɓe kufno o wi eɓe jiɗi ɓe lomtoɓe darɗe maɓɓe hanki ɗe ɓe moƴƴinana ɓe koɓe kufno ko eɓe jiɗi ɓe jiɗi ɗum ɓeɗo ne jiɗi e men ene mawɓe men ne jiɗi e men daroɗen darde hanki nde daroɗen darde hanki nde ndene nde hunde ndene nde hunde ndene nen ɓe darɗe maɓɓe ɗo ndene nen ɓe darɗe maɓɓe ɗo moƴƴinen koɓe moƴƴinanno moƴƴinen koɓe moƴƴinanno cuuren koɓe cuuranno cuuren koɓe cuuranno nangen koɓe nanguno nangen koɓe nanguno gonɗinen koɓe gonɗinno gonɗinen koɓe gonɗinno ɗoftoɗen koɓe ɗoftino ɗoftoɗen koɓe ɗoftino tamoɗen ɗoɓe tamino tamoɗen ɗoɓe taminoɗo kamɓe seeremɓe ɓeene o wi kamɓe seeremɓe ɓeene mawɓe maɓɓe yaaɓe ɓe mawɓe maɓɓe yaaɓe ɓe ko enen fof o wi ɗum koye ko enen fof ɗaɓɓiri en eɓe ɗaɓɓiri en darade darde maɓɓe darorde maɓɓe ɗe darade en darorde maɓɓe ɗe rende koɓe ndenno e rende koɓe ndenno tamde koɓe tamno e tamde koɓe tamno e moftude koɓe moftuno kamɓene o wi kamɓene ne dardiɓe ɓen kadi ne dardiɓe ɗum kamɓe noon o wi kamɓe noon eɗen jorti to Allah eɗen jorti to Allah Allah walliɓe Allah walliɓe e nden ɗon e darde nden ɗon darde heddi enen heddi enenne ballen koye meɗen ballen koye meɗen e nden ɗon darde hande saare nde ko saare men o wi hande saare nde ko saare men kala ko en jiɗa wona ɗo kala ken jiɗa wona ɗo wonata ɗo kala ko en jiɗa waɗa kala ken jiɗa waɗa ɗo waɗata ɗo hay soko laamu aduna hay soko laamu aduna ngu so en ndendi en kaldi en kawri sen ndendi en kaldi en kawri en jiɗa ɗum en mbi en jiɗa ɗum ɓe tawtaɗen kon jiɗa kon jiɗa ɓe mbiya kon jiɗa ko minenne min jiɗa ɗum saka noon so tawi ko diine men saka noon so tawi ko diine men kalden kawren kalden kawren gartiren felo hanki ngo gartiren felo hanki ngo muɓɓen gite e neɗɗo fof muɓɓen gite e neɗɗo fof muɓɓen gite e sifa fof muɓɓen gite e sifa fof terten gite men e hanki terten gite meɗen e hanki e kala dariɗo darde hanki e kala dariɗo darde hanki nde mbasen wiide mbasen wiide ko ni mbayi ɓe ko ni mbayi ɓe ko ni mayi ɓe ga ko ni mbayi ala ko wondi en ene neɗɗo wayi ala ko wondi enen no neɗɗo wayi neɗɗo yo wonde no wayata kañum hoore mum o wi neɗɗo yo wonde tan no wayata kanum hoore mum wata wonde ko ni wayi no wata wonde ko ni o way ma ko ni oya wayi madina o wi madina woni gar ari ko madina ari adi e ceerno o wi ko madina ari adi e ceerno seerɓe men fof ko madina ngoni seeremɓe men fof ko madina ngoni serɓe muhajiruna mul awwaluna fof ko madina o wi ferɓe men arwanɓe fof ko madina ngoni barkinorteɓe hande ko madina ngoni barkinorteɓe hande ɓe ko madina ngoni kono haysino hoddirano o wi kono hay sanɗo hoddiranoma yo Allah dandu yo Allah dandu yo Allah dandu yo Allah dandu ɓe celi lawol ɓe fof ɓe celi lawol en joɗɗinan enen jokka en joƴƴinat ɓe enen jokken lawol joɗɗinaɓe tan jokken en lawol joƴƴinat ɓe tan enen jokken lawol kamɓe ɓe gardori en tan ko hollude en lawol o wi saabu ɓe gardori en tan ko hoddude en lawol ko ceerno joguino ko so ceerno joguino ko kamɓe ɓurno andude kamɓe ɓurno andude ɗum ɓe gardi eɗen ndewi ɓe gardi en eɗen dewi hen eɗen jorti koɓe renoɓe eɗen jorti koɓe renoɓe ɗum kono haysino hodde o wi kono hayso hoddiranoma ɓe celi kamɓe ɓe ceeli kamɓe ɓe moƴƴinani wata haɓɓe woto haat en enen moƴƴinde woto haat en moƴƴinde koye eɗen gondi e ceerno eɗen gondi e ceerno ceerno wondi tan ko moƴƴude
ceerno wondi tan koye moƴƴinɗo ko ni foti ko o wi ko ni foti koye gurdam e maayde gurdam e maayde fof hooliɓe ɓe o hooliɓe noon haw acciriɓe caggal ma haa o acciriɓe caggal makko o wi omo jorti to Allah ɓen gofata ɓernde makko o haalino ɗum ne kay o haali ɗum e nder yimɓe o wi so Allah haaji so Allah haaji ɓeɗo o indi inde maɓɓe o wi ɓen gorata ɓernde am so Allah haaji o haaliɓe kay ɓen gorata ɓernde makko o wi ko sikki ko ko ɗum o tawoyta ɓen gorata ɓernde makko o wi ko heddi ko noon o wiyanani ɓe noon ala o wiyanani ɓe noon kono ɓe kay o haaliɓe o wi so Allah haaji ɓen gorata ɓerdam ɓen Alhaji Tijjani ko hen jeeya makko mo makko o yon worata ɓernde makko ɓen Alhaji Ousmane Thiam hen jeeya o wi ɓe gorata ɓernde makko nde ko heddi ko hay somi deƴƴine haali ɓe mbiyanata noon ɓe noon o wi ɓe mbiyanata noon ɓe noon aha ɓen yo karlu ƴoƴa yoɓe karlu ƴoƴa dey ɓe mbiyanata noon ɓe yoɓe karlu ƴoƴa dey o wi tawde noon ko noon kalde tawre noddodire kaldon kawron kala aada e biɗa firton ɗum ɗo moɗon ɗo aada e biɗa wasde yaade jama on aada e biɗa firton ɗum ha laaɓa on aada e on biɗa firton ɗum ha laaɓa saabu ko heddi ko fof haaliko o wi komin ñaguino Allah ko ko ɗum men nani ɗo yettore noon woɗani o wi jettoje goɗani Allah min tawi a fi ceerno heddi mboye ndeke men pelliti pellet ceerno ina heddi min ñaagino e Allah mboy komin ñaguino Allah no ceerno won arɗo haala ɗi kom Allah noon jarama ceerno ɗe Allah jarama ceerno ɗine si woni nawnare men ɗe koye si wonino tan ko nawnare men ɓenni koye woni ko heejano men ɗen kaari sa woni ko heege en gonduno fiimi ceerno o ɗum ɗon men kaari min ñaagui Allah mboye meɗen ñaagui Allah yataw ko o haalani en ko yataw ko o haalani en ko yo Allah wurtu ɓerɗe men no Allah nanni ɗum en to ɓerɗe liggoɗen ko liggoɗen konngol biyagol ngol walla ñentinen konngol ceerno ñentinen konngol ceerno meɗen e dow welede Allah e dow weli e Allah dow giggol enen jiɗe e dow giggol pittali jiɓɓe ɗi fof immaji ko ɗum kadi woni ko wonni en ko ɗum kadi woni ko heɗaɗo ko ɗum kadi woni ko ko ɗum kadi mo joɗiri en ko ɗum kadi joɗɗinirɗon men ɗo e wuuro ɗo yettore woɗani Allah mo jettoje goɗani Allah ko wii ko o mbiɗa ko ya ɗum ɗo waɗi amin ɗum ɗo waɗi keɓani cellal en keɓani docteur enen ñawi tan meɗen ñawi tan minen ñaagino Allah noon moye meɗen ñaagino Allah nder ñawu amen min keɓa docteur en keɓa docteur o ɗum wonno ceerno ko ɗum woni ceerno o ɗum woni ma ko ɗum woni an yimɓe min jaɓi ɗum men jaɓi ɗum mawɓe wuuro ngo ɓe fof jiɗi ɗum min jaɓi ɗum ɓe jaɓi ɗum ɗum tawnata te ɗum tawnata enen ñaagi du'a eɗen ñaagima nde du'a Allah okkata min balɗe nde Allah okkata men balɗe nde okkata en sembe nde okkata men sembe he taw du'aji ɗum ɗo moɗon tawdani ene ñawu taw ɗum ɗo tawdani yimɓe he ñaw ma taw ɗo artu ma tawa a artu ha mo yettoɗo ha Allah hollitama wuuro ngo ma an ɗo gandana ɗum ma an on tigi tewa wuuro ngo tan to guure to wuuro to gandata wuuro ngo sawrama ala Muhammad mere abdoulahi gorko ko ɗum mbiɗen no mawɓe on kawrina ayo sukaɓe ɓe enen kala ho en mbiɗino mawɓe mbiɗi han mbiyeɓe minen kala min beltima en kawri ko mawɓe kawraɗo en nani en jaɓi en kawrama sukaɓe jaabo ɗe jaabede kamɓe jaabi jegi alhamdulillah jarga ceerno wima goɗɗo no wiye Usayd ibn Hudayr o wi goɗɗo no wiye Usayd ibn Hudayrin Usayd ibn Hudayr Usayd ibn Hudayrin
on tawama haybara on tawama wolde mi wiye haybara radiyallahu taala anhu o yuwama hen juwandeji o yuwama hen juwandeje kewɗe ɗi e nder ɓandu yiƴam dandi e nder ɓandu makko leñol makko noon ne wiye bani qouraybata leñol makko ne wiye bani baybata ɓe jamtinelaɗo allah ɓe jiiɗi warde ɓe jamtinelaɗo allah ɓe jiiɗi warde ɗum o ari omo larde omo wiya yoɓe mballumo o ari omo wiya yoɓe mballumo kaɓorɗe ko lempo woni hakkude makko e maɓɓe saabu ko lempo woni hakkude makko e maɓɓe koɓe yahudiyankoɓe ɗum ɓe dokkanno nelaɗo allah sallallah alih w sallam kamɓe ɓen allah yamirimo allah yamirimo ɓe natani allah yiɗa ware nde wonno allah yiɗa neɗɗo ware ko warete neɗɗo ko e diine he allah yiɗa ɗum allah yamiri jihaadi allah yamiri jihaadi kono wimo noon so tawi ɓe jaɓani jabde allah eɓe jiiɗi lokkude lempoɓe jooɗo jaɓɗum e maɓɓe wona mbasude kalis wona dartude kalis waɗi ɗum ko hawata neɗɗo ko ha neɗɗo tan wasa warede lempo sone rokke mawɗo julɗo arat mawɗo julɗo arat mawɗo julɓe o ara wudere werte julɓe keeɗa ga heferɓe keeɗa to neɗɗo fof addanta gooto e maɓɓe fof kamɓe heefere ɓe addata lempo mum junngo mum sa joɗɗini so ari ha yettima ɗo joƴƴinteɗo joƴƴini ɓe mbima tottuɓe ɓe mbima rumto hoƴƴuɗuma ɓe piya hen ɓe piya hen hoƴƴuɗu e hello ya a yoɓi ɗum fof ha joom hoya ɓerde ɓitta goɗɗo wi to inde kam mi naate l'islam min dal mi naate l'islam julɓe ɓe momamo ar anta tedduɗo ham en joɗɗo hande en poti ana laamima hay goto mematama a rokkata lem fof hoƴƴuɗuma memetaki on ara jooɗo a yi ɗum ko hayddiɓe ɓerna daña no mbaɗiri noon kadi no janta ko haani kadi so juuti goonga ene wirno goonga ne wirno haqqillaji kono so ɓooyi tan ɓayata kono kullini wirni to ɗum waɗi saria wi yoɓe ɗaccu soɓe jiɗa nadde e l'islam ɓe joɓa lempo soɓe jillodirama beele goonga o wirni tanoɓe ɓe mbiya goonga o ɓe naata hen tampere ala o wi on noon kanko Usayd o ummi ko Haybara nelaɗo sallallah alih w sallam ummi nelaɗo sallallah alih w sallam ummi fayi bani qouraybata fay to leñol to bani qouraybata ene wiyama yoɓe mballumo omo wiya ɓen yo mballinmo e kaɓorɗe joguitaji kaɓorɗe mbe ɓeɗo daña ko haɓira jihaadi o jooɗi takko huɓe o jooɗi kanko e takko huɓere kanko nelaɗo allah no kuɓeji men fuuta ɗi gandu ɗo kuɓeji men ɗe fuuta mbayatani bildi dow ñohodiri yoɓe mbarmo ɓe ñohodiri ɗo woni ɗo yoɓe mbarmo ɗon ɓe pofta mawɗo goto wiɓe allah haalantomo ɗi allah tintintumo ɗum de woto on naati hen ɓe jaɓani ɗo jooɗi ɗo ɓe jamiri goɗɗo yo ngabboy ɗo huɓere ƴetta jawdi jamdi mawɗi to caggal to o ara ha o jiima e makko sama weddomo toon jamdi ndi ɓen naati hen nden feere ƴetti jamdi ndi ngabboy to dow huɓere seyna jibril ari ummoro noon joni jalta noon tan o jiddiri lawol gotol o yeccitaki o telli o faati Madina gasi woni ɓe firtiyade o yamiri kono yo a sufraɓe ɗon kono taariɓe ɓe jeɗɗini ɓe mbi joni yo haal sarɗe ɗum wondita e maɓɓe o wi jippoɗe nden ɓe jippima nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam wi musidɗo mon oɗo Usayd ibn Hudayri yo ar o ñawoto yo ar o wona ñaawowo hakkude maɓɓe tawi noon Abdoullahi ibn Ubay goɗɗo tawi Abdoullahi ibn Ubay goɗɗo nelaɗo Allah ñawnino ɗum ko wayni nelaɗo Allah ñawnino ɗum e yimɓe mum ko wayni o ñaawi yoɓen ɗacce o ñaawi ɓen yo ɗacce ko naatiɓe waɗi noon Usaydu o noon nelaɗo noddemo taw wawa yaade omo ronda e juwanɗe makko adda nelaɗo Allah wi ñawore nden yimɓe maɓe wattama e juuɗe ma ko mbiɗa foof mawɓe maɓɓe ɓe mbiri jeey to makko mbimo Abdoullahi nde ñawnano yimɓe mum dande yimɓe mum dey anne koye amin jeeɗa woto bonnumin dey woto warmin Usayd ibn al-Hudayri o wi yontinde nangatami selore to banggue Allah o wi yontinde nangata kam selore to banggue Allah saabu banggue musidal yontani kam hande
nde Allah feldata kam sabu musidɗo lam Sallallahu gagoto alaihi wasallam. o nelaɗo sallllahu alih wa sallam Te fewjude wargo ma. ɓe fewjuɓe wargo ma Ñaawi maɓɓe wargo. mi ñaawiɓe fof yoɓe bare Ñaaɗo Allah wimo. nelaɗo Allah wimo wallahi a ñaawi ñaawoore ñaawande e dow asama. walla a ñaawi ñaawore nde Allah ñaawi to dow asaman Ni Allah ñaawri ɗum. ni Allah ñaawri ɗum dow asaman Ka jaarga. jarga ceerno anne wiima Konnguɗi makko ɗi. konnguɗi maaɗa ɗi Ɗini kam haala o Seydou. ɗi ciftini kam haala on Usaydou So duɗima. wi o duwima Allah reen. yo Allah reen Yo Allah barki. yo Allah barkin Yo Allah wallu. yo Allah wallu Yo Allah rokku en. yo Allah rokku en Suude no jiɗirɗen. suude no jiɗirɗen ni E ko ɓuri noon. e ko ɓuri noon Taw barkiniraɗo Allah. yo barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Mina haala mina jaabe. mboɗo haala mboɗo jaabe Haala mina mboɗo haala de mboɗo jaabe kono noon o e ngo wuro ngol ɗo jaabo. ngol jaabowol ma jarga Ina yetti kam. ene yetti kam To jaabowol wuro wongo. to jaabowol wuro wongo Ɓundu. to ɓundu To Fuuta. to Fuuta Men nani min jaɓi. min nani min jaɓi sa yettakimi ɗo allahumma salli ala rasulillahi wona kanko tan haali ɗum Ko felo. ko ɗum felo Mo gollinami. ngowo gollina Kono ko min eɓe ndendini ɗum. kono ko kanko eɓe o rendi ɗum ɓe gollata ngo kanko e maɓɓe gollitta ngo ɗo ɗo jooɗi fof ɓe eɓe fof eɓe konngol eɓe konngol makko eɓe juuɗam eɓe juuɗe makko eɓe ɗemgal makko haji tijani alhaji tijjani ardi ardi haji usmane alhaji usmane ne toon ceerno abdourahim ceerno abdourahim ne heen ceerno ceerno cheikh oumar ceerno cheikh oumar ne heen ceerno ahmad ceerno tijani ahmad tijjani fas ne heen mawɓe diine mawɓe laawol dental ngal fof ne heen fof ne heen wona min wona min tan kono noon hunde fof ɗo Allah rewni hunde fof ɗo Allah rewni ɗum min dey min mbiɗa andi min mboɗa andi ceerno ceerno radiyallahu taala radiallahu taala anu diidol diidol makko nde ɓernde makko de ko waali hen ko fof waali hen fof ko ɓesgu makko andete ko ñalawma darga ɗum andoyte ko ñalawma darga waali hen fof ko waali ngol diidol ɓernde makko fof ko ɓesgu makko fof ko ɓesgu fof ko ɓesgu makko ala oye o ala oyo ɓesgu noon ne waɗa ko no jiɗirɗa ana yiɗirani ɓesgu kam ne waɗa jinnaɗo ko no yiɗiri e no yiɗirani fof iwani ko ɓesgu makko iwata ko ɓesgu makko iwata ko ɓesgu makko ceerno kay ganduɗo inde mum nde tan ceerno kay ganduɗo inde mum nde tan hay so keefeer yiɗimo wasata ko ɗum naki ɗum hay so keefeer ala ko haali kay ala ko haali kay ganduɗa mo ganduɗa bamum tanu ne takkodiri e mum ha maayi jibinma sa yakkitimani sa yakkitimani yawtata ɓoyata ɓoyata yawtata tan mimiɗa andi ɗum omo andi ɗum waɗi haqqillam nayyi waɗi haqqille makko ene fofow ene rendini fofow ene mofti fofow heddiɓe ɓene kay ko noon heddiɓe ɓene ko noon mbayi yen gandu ceerno tijjani no wayi ɗo e ni wayi ko nani ɗon kam ko nani ɗon mo fof ni on wayi ceerno ousmane ni o wayi goɗɗo noon en teskaki hay goto goɗɗo ɓeɗo teskiɗen ɓe teskaki goɗɗo mo wayani no ɓe mbayi ɓe teskaki ɗum min keɗaki on min keɗi kamɓe noon omo andi ceerno wano ni noon ɓe mbayi noon ɓe wayi mboɗa andi ɗum heddiɓe ɓen no wayni ɓe mbayi ɗum wona ha weela ko noon tan wayi yo Allah won ballo ɗum kalirmi ɗum ko ha daro ɗon nde noon diine o ha neɗɗo fo yiya ɗum neɗɗo fo anda ɗum saharatunaɓe mi hawrema ɓe o sifa sare mija mi hawrema ɓe o sifa ɗo rewi ɗo mi hawrema ɓe o sifa sabu Allah e nelaɗo muɗum allahumma salli ala rasulillahi mawɗo wi nani ko kalɗa ko no wiyete ceerno ousmane ibrahima baba dinkato madina o ceerno amadou eɓe ñaagui Allah ɓe ceerno ñagantoɗaɓe Allah Allah ɓeydata o komin nani ɗo ko sabu koɓe nani ɗo ko sagore wonde ɗo nde komin nani ɗo e haala ceerno ko koɓe nani ɗo hande haala ma ko sabu Allah de o ceerno sabu Allah de e makko ɗum woni laaɓande
almuɓe mum yiɗande e yiɗande almuɓe mum almuɓe mum hollude ɓe laawol hollude ɓe laawol ade Allah haade Allah ɗum woni ngol laawol ɗum nde woni ngol laawol ko ɗo de o waawi ɗo de o waawi o waɗi o waɗi ɗum noon tawde ceerno ari tawde ceerno ari a yettima haa a yettima ɓe mbawano wadde ni ɓe mbawano wadde ni kono noon Allah rokki ɓe kono Allah rokkiɓe mbawoɗo wadde ni mbawowo wadde ni waɗaniɓe ni waɗaniɓe ni o laaɓani o laaɓaniɓe miɗen ñaagi min ceerno ñaaguima ceerno lewdi Allah duwano o ceerno Amadou min ñaagi Allah min ñaagui Allah min ñaagi ceerno min ñaaguima ceerno duwanɗa min ceerno Amadou inchallah en yaha tawi yaata mere hayso jomum seli hayso jomum seli artoyat koye ndaago ngol ɗo firata min min kadi min hurmi on weeli mi hurmi wiyete a hurmiɗade ceerno nam yetti Allah no feewi yetti Allah no feewi yetti Allah noon kay min nani min jaɓi min naaɓe ɗi hen mawɓe kadi min nani min jaɓi o wi min yeddike muradu moƴƴin yo Allah waɗe maɓɓe barke o wi minen ñaagi hen du'aw yo Allah waɗe maɓɓe barke amin ya rabbi yo Allah uddiɓe o wi yo Allah o uddiɓe o wi yo Allah waɗeni waɗen barke Allah waɗiɓe ñamonelaɗo o wi yo Allah waɗeni ñamonelaɗo Allah en lomboyima toon o wi si tawi en lomboyima toon haajumen hen o wi haajumen dintima aduna e lahara o wi aduna e lahara men inchallah o wi inchallah ɗum noon si tawi ɓe darima tan o wi si tawi noon en darima tan koɓe mbi ɓe nani ɓe jaɓi o wi ko wiɓen en nani ɓe jaɓi ko o wi si tawi o yahi mawɓe jiitiɗi o wi mawɓe ɓe yiiti kaldi kawri kaldi hawri onon on ndeeni o wi enenne en reeni duwaw o jaaba o wi duwaw koko jaaba koko jaaboto on jiyat o wi en yiyat hay e ɓalli mum hay e ɓalli muɗum on jiyat barke o wi en jalbay heɗen en jiyat barke ɗum o wi en yiyay barke ɗum on jiyat o golle mon o wi en yiyay golle meɗen ɓe on jiyat toon barke ɗum o wi en yiyay toon barke ɗum inchallah inchallah Allah won ballo o wi Allah won ballo o wi ceerno meɗen ceerno Amadou o wi ko ceerno haaɗi ɗo ko dillini ceerno ɗum dillinime oɗo ñalawma o wi oɗo ñalorma hande weetiɗo o wi oɗo ko ñalorma dañal aduna e lakara neɗɗo fof o wi neɗɗo fof ne yiɗi ko Allah fecci ɗum o wi ne yiɗi ko Allah fecci ɗum ko ɓura aduna ɓura lakara o wi on tigi ɓura aduna ɓura lakara sikki ala ko ɗum ɗum yiɗani o wi sikki ala hinen andi hinen fof ko ɗum yiɗan ɗum men min sellita salle de min daro so wi ko o wi men sellita ɗum men daro ko wiɗa ko mi wira hen ma o wi men wira hen men maaya hen wa min emin kolluno o wi menen kadi e hoore amen hinen holluma jikkitoɗa o wi jikkitoɗa heɓa jikkitoɗa jaɓa jikkitoɗa duwanoɗa min o wi duwanoɗa men e anniyama e anniyama lomtoɗa ceerno dendagal barke dendanangal barke mo Allah namino e madina mo Allah ñamino e madina gunaki hokki mana suka e madina o wi hokki sukaɓe madina gunaki hokki mawɓe madina gunaki hokki mawɓe madina gunaki waɗi e diwan madina gunaki waɗi e diwan madina gunaki Allah yettantimen o wi yo Allah yettinan men ɗum ɗo tawa kadi hara ko komin fandinga dini o amin ceerno wima ɗum ko duwaw duwaɗo e nder haala he o wi ko ɗum duwaw duwaɗo e nder haala he tawde o refti hen kono tawde a refti hen so Allah walli o wi so Allah walli fuurama ko nanɗa madina ko ko ɗum ɗo o wi ko nanɗa madina ko nani madina ko ko ɗum ɗo wona goɗɗum wona goɗɗum o sunna ko o sunna ngol moƴƴingol ngol moƴƴingol ko o tijaniya o tan laɓɓinano o tan laɓɓinano woni madina kala ɗo laɓɓina kala ɗo ɗum laɓɓina wayatno madina wayanno madina ni en ñaagui Allah noon eɗen ñaagui Allah noon yo Allah laɓɓin ɗum ɗo ha wayano madina o laɓɓina ɗum e guure o laɓɓina ɗum e guure he foof ko ceerno sincuno ha wayano madina laɓɓina ɗum e leydi o laɓɓina ɗum e leydi he foof so barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ka haala wona ɗo tan ka haaɗi ala ko onon kaldaka kono wona ɗo ka haaɗi ala ka ɗo on jiyoyat ɗum
so Allah haaji nafoore mum ɓe mbiri ɗon somi artiɗo mi yiyani no mbi no jarga wi sa artiɗo yenni so Allah haaji somi artiɗo so Allah haaji so artiɗo yi ma yiide hen barke mo mbimi o wi ononne ma on taw on jiiɗi hen barke mo wi o inchallahu taala aha anan tan ceerno men komin jogii yewta hen tan ko hunde wotere o wi kamɓene koɓe jogii hen yewtere ko hunde wotere holi an ko wuuri Mouhamadou wuuri konngol amen gootol konngol maɓɓe hen ko gotol tuubude taw ko tuubude taw ko ɓennuno ko ɓennuno ko wiyano ko wiyano ko eko bonnano eko bonnano ko bonnitano eko bonnitano ko woofano eko woofano tuuba ɗum taw tuubde ɗum taw tuubani ɗum en tuubani ɗum Allah nelaaɗo Allah e nelaaɗo Allah e bari Cheikhna Ahmad Tidiane ɗum taw waɗɗi ɗum taw waɗɗi tuubde ɗum ñaago ko ñaago nde ñaago ko ñaagoto ɗum kam men tuubi min tuubi ɗum en ñaagoɓe ne min ñaagonne nde wonno Allah addi min wawata yahande min wawata yahande min loyi min juuroyaki nguuru min juuroyaki nguuru min juuroyaki Madina Seydi Alaji min juuroyaki Madina Seydi Haji Ali woni ko ɓen arata woni ko ɓen garata min juuro ɗumen ɗum ko Allah waɗanni ɗum ko Allah waɗani min waɗi min e maɓɓe gol ngol min yiɗi ɓe ngol min jiɗi ɓe ngol Allah woni e wadde ngol Allah woni e wadde moƴƴere mum tawde ɓe kattani eɓe yona eɓe yoni ɓe jogii ɓe yaara ɓe ara min juuroɓe min tuubanaɓe min tuubana Allah ñaago duwaw ɗum Allah waɗiri ɗum tawi woni minen juuroyto kadi emin loyi min jaasi min keɓata ɗo ko min jaɓi mbinomi min haala ko heddi ko min ñaagi kamɓene onon nayo ɓe mbinoɗanani ceerno wiino Allah junnuɓe Allah junnu balɗe maɓɓe Allah ɓeydu martaba maɓɓe Allah ɓeydu teddugal Allah ɓeydu karama junna ha juuta ruka woodi ko fawani toon seeɗa o wi omo woodi ko fawata hen seeɗa mana min hebbinta o wi o hebbinta taw minen waaji ceerno on jiɗa subaka sabu waaji mon jiɗa subaka min kanko hoore an goɗɗini o wi min hoore an koye woɗimi min hooram taw woɗimi goƴammi kadi julɓe ɓe goƴami noon julɓe ɓe amma noon ceerno no wiini no wiiɗani ɗonno komin ɓooyɓe mo anndude ɗonno komin ɓooyɓe mo anndude hakkude makko e ceerno hakkude ma e ceerno hakkude makko e julɓe ɓe hakkude ma e julɓe ɓe mana mi ala e hebbinde o wi'imin a wimin o wi'i ceerno amen wi du'a a wi du'a o koye nder haala ka koye nder haala ka woni sika weli nande aka weli nande sika metti faam aka metti famde mana minen himin ñaaguima min ñaaguima min aadodiriɗo e makko min aadodiriɗo e makko wayre so tawi Allah wani men waɗi ɗum wayre so Allah walli min waɗi ɗum wonirno lawni du'a o ko jaabete Madina wonno lawni ko ɗum ɓe waɗayno ɗum koko jaaboto aduna o waylite ko ɗum yahaynoko himin ñaaguima so o fewtani ɗum o hollani men ɗum Allah o hikkiri ɗum yeeso haajuji amen o du'anike men yo Allah wawnu men ɗum yo Allah jaabini min heɓay kala komin haaloyɗo taynaɗo mi rewi o du'animen mi wawri ɗum du'a wayra ceerno ko du'a mum jaabino duwano no wayni ari kadi hannde no wayni ɗum kadi ko du'a gaynata himin ñaagimi yo o duwanomen no wano hantino yo Allah waɗa ɗum hande min heɓa no wano hantini allahumma salli ala rasulillah ceerno wi koy ko o wi duwa o waɗama gila ko arwande haala to o nananno ɗon ko haa ɗo ko gasi min nani min jaɓi o ɗum woni amina makka joni heddi ko jiyen hankadi duwa o no yiiroto jiyen eɗeni heen koko jaabi ko fof ɗumne kay en gandi ade inchallah على أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم والسعي فيما يرضي الله في إرضاء أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وها الله تبارك وتعالى جعلك للخير أهلا احمد الله على هذا. كثير من الخلق حرموا هذا مع ادعائهم العلم والمعرفة والطيران ولكن حرموا هذا. ومو weltani dental ngal
يقول لهم بأن طريقتنا هي طريقة الشكر. o wi omo wiya en tan yo en ngandu enen laawol min ngol Allah rokki on ko laawol mantugol Allah. وروح الشكر هي المحبة. o wi ko woni nguurdam manon mantore noon ko giɗgol. فإننا في ذكرنا هذا فإنه الروح فيه هو محبة للرسول الله صلى الله عليه وسلم. o wi sabu enen manon ko zikru mo gonɗen o henna manon ganduɗa ɗumne kadi ruuhu muɗum ko giɗgol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. وأننا نذكر هذه الأذكار محبة في الرسول محبة في الله عبادة خالصة. o wi enen eɗen manon ganduɗa ene mbirde ngol ɗo laawol ko sabu yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko yidde Allah tabaraka wa taala. ولا نرجو من ورائها مراتب. o wi en jortaki caggal hebde ɗum ɗo martabaji ko ɗum en ɗaɓɓani caggal ɗum ɗo martabaji ko ɗum ɗaɓɓuɗen. إلا ما وهبنا الله جل وعلا. so wona ko Allah yiɗani en manon ganduɗa rokki en tan e dokkal mum towɗo tedduɗo o. وقوتنا في الله هي محبة في الله. o wi manan musidal meɗen to Allah ko jiɗodiral meɗen to Allah. قال صلى الله عليه وسلم. o wi nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam. من حديث طويل. o wi o haali ɗum koye hadis juɗɗo. من الذين لا يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله هم المتحابين في الله. o wi ene jeeya e ɓen ɓe ngannduɗa Allah tabaraka wa taala o wima wo waɗɓe e ɓuuɓri makko ñalawma mum ɓuuɓri ala tawa ko nangue tan so wona ɓuuɓri makko ndi holi ɓen yiɗodirɓe sabu Allah. وبالمحبة نتساوي في قربنا لسيدنا الشيخ رضي الله تعالى عنه. o wi maano ngannduɗa ene koye maano ngannduɗa ene giɗgol woni koɓe maano potodiri ɓe jeeyi to cheikhana Ahmed Tidiani. وبالمحبة نتقارب في روح الرسول صلى الله عليه وسلم. o wi manon koye giɗgol he woni ko ɓalloto ɗen ruuhu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. ولذا كل شيء يمكن الإنسان يعذر فيه إلا نقصه في المحبة. o wi ko ɗum waɗi manan neɗɗo hunde fof omo jaɓane hen gantu manan keɓɗo moye ɗum so wona yi'ede omo usti e giɗgol. والمحبة هي أرقى درجات العبادة. o wi manan giɗgol kanum ɓuri to